Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e tongande en ko jangunoɗen sen cujji e leydi e duwa muɗum. Wadde ɗum ɗo ala ko woni ɗo ko jangano. Refto mon nanɗon ko ha mbawa huccidde hen mbañotoɗa janga ɗigga. Ɗo ala ko woni ɗo ka jangano. Ɗo noon ko sa tukki tinde ma e leydi mo dow o janga ɗum laabi 3 walla laabi 5 ha 7 ha 9. Mo les o noon janga ɗum lawol gotol. Wadde ɗo Denta Dina TV subhana rabbiyal ay ɗo ko a'ala, ɗo ko a'a, ɗo ko la, wa bihamdihi subhana rabbiyal a'ala wa bihamdihi. Sa tukki tinde leydi janga ɗum laabi 3 walla laabi 5 walla laabi 7 ha 9. ɗo noon ko lawol gotol jangete. Subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li. Ɗum ɗo fof watte ko sujude watte. Sa welama janga ɗum ɗo lawol gotol, ɗum ɗo lawol gotol ena sella. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Ndewna hen subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li. Ɗum ɗo jangete ko sa sujji tinde ma e leydi mo dow o subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Mo les o subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li. Mo dow o subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Mo les o subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li. Ɗum fof sa sujji tinde tan ɗum jangete. A sujji tinde ma e leydi ɗum jangata. So farilla so nafila ɗum ɗo batta hen. Ɗo tan jangata ɗum mbawa ɗum hankadi kala tukkuɗa tinde leydi a andi ko jangate toon. Ala suka, ala mawɗo, ala debbo, ala gorko. Kala juulowo tan tukki tinde leydi tan wini subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Les o ko duwa o subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li. Ɗum ɗo watte e sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Du'a o won les subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li. Dow o subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Les subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li. Dow o subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Les o subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li. Gasi ɗum ɗo tan jangata mbawa ɗum. Ene windi ene masi ene laaɓi cer heddi ko ƴetta kuɗol ma e karnema mbajotoɗa janga ɗigga.
a hoolaaki hoore ma ƴeew baawɗo ɗakkoɗaa sara makko holluma walluma haa njiya laawol. Heddino ko onon wonɓe heen ɓe oɗon ñaaga ballal mbaɗon balle mon fodde bawɗe mon ko jingata golle ɗe haa yaara yeeso. Gooto ko waɗaama eeraango faade muɗum ɗo kadi en timmini ɗo oko timminen hidi kadi goɗɗo ari kadi inchallahu taala on kollaama attahiyatu lillahi ɗum timmi. On kollaama so nangi koppi, on kollaama son turtiima ko jangete, on kollaama so sujjaama ko jangete, ko rewi hen yo tahaye o gasi. ɗum ɗo woni sirru julde. Ko heddi ko faati en simore en kadi ɗum kadi min ngaro hen wona inchallahu taala jaare tan jam jam eɗen jaara seeɗa seeɗa ene winde oɗon mbañidi oɗon janga so ɓooyi wonta anduɓe yo hokke nande famde. 77 906 14 81 mbaɗon hen balle e jingere mum e duuso mon e galle golle. yo Allah hokke nande famde. oɗon jarlo oɗon jaafo oɗon gacci hakke minen ga min jarlima min jaafima yo Allah waɗi yarlaɓe yafaɓe. ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina on jarama. wassalam.